Miselmina ke do modon derɗiraɓe ammi jaɓɓike on ɗo ɗum wakkatire meɗen nde kubaruji dammuɗi be ɗemgal fulfulde diga sare Afrique Media ha wakkatire nde puɗɗiran kubaruji ɗi be dillugo leddi Guinée Équatorial ha leddi ndi himɓe bako yahata ujune temeɗɗe tati noddama yalɗirgo ha nokkuje cuɓi député en sénateur en e non bo sarwitinoɓe maire en to a wakkatire nde lundankejo leddi biyeteɗo Gabriel T.Obiang kaɗanoɗo daranago cuɓi ɗi ngam huɗugo jambiyawa horejo leddi ndi biyeteɗo Theodore Obiangema noddi horejo leddi e waɗugo narral horejo leddi ndi jogiɗo laamu diga hitande ujunere temeɗɗe jeenayi e sapane joetati e joeɗiɗi ɗo mari hoolare jalorgal jambiyawa muɗum ha cuɓi ɗi to ko gambo jambiyawa lundankejo ɗon no tammi nastugo majalisaru leddi gam a jambiyawa horejo leddi ɗon mari e jolle sapane jeenayi nder e majalisaru leddi maɓɓe ha leddi Sudan fombinari huwoɓe kawtal lesɗe duniyaru mbi leddi ndi ɗon hutinira weelo babbal mol konu dow ummatore leddi muɗum kawtal lesɗe duniyaru ɓesdi wigo soja en horejo leddi biyeteɗo Salva Kiir giyama ɗon gaɗa bonondaji dow himɓe ha nokkure wawo dawla leddi Sudan fombinari diga lewru tatabru haɗi wallinde nyamdu e ndiyam nastugo nokkuje feere e ɗum waddi bonondaji burtinoji himɓe leddi ndi bako yahata ujune temere wurtike leddi mu'en ha leddi Afrika sakari kawtal fitinangal andaka fettini balmol ha lamorgo leddi maɓɓe bangi to ha wakkatire nde kawtal fettini balmol ngol ha nokkure wiyetende Carrefour de la Paix to gamma balmol ngol himɓe bako ɓurata nogas nawnama to ɗo lati ɗum bolide lokkotoro en taweteɓe ha cuuɗi nyawdigu ha bangi ha leddi Tanzanie himɓe bako yata sappo e joetato so yonki gam nyawgirgu ko bo nyaw kolera to ha boliɗe jagorɗo ardaniɗo jamu nyawgu ɗon tawe nde leddi maɓɓe wakkati tobrinde diga ko tobrinde fuɗɗitinde leddi maɓɓe diga lewru jeenayru ha ragare lewru sapporu yimɓe bako yata temere jowe sapane joeɗiɗo ɗon tawe be nyawgu sakkontama ha nokkuje ummatore doggunde konu nder taskaramji ɗam lesɗeji gaɗata gam yalɗirgo ha leddi Rosi waɗugo pijirle tamre ɗe kosɗe jardugel lesɗe duniyaru Maroc heɓi jalorgal dow Côte d'Ivoire be bije ɗiɗi leddi Maroc yalɗiran ha leddi Rosi gam fijugo pijirle tamre ɗi kosɗe jardugel lesɗe duniyaru ha hitande ujune ɗiɗi e sappo e joetati ha leddi Rusi leddi Maroc wayrino tawego ha nder pijirle tamre nde kosɗe jardugal lesɗe duniyaru diga ko leddi Faransa waɗuno pijirle ɗe ha hitande ujunere temeɗɗe jeenayi sapane jeenayi e joetati duuɓi nogas hande to ha wakkatire nde leddi Côte d'Ivoire tammaki tawego ko bo daranago pijirle tamre ɗe kosɗe jardugal lesɗe duniyaru ha leddi Rusi ha hitande ujune ɗiɗi e sappo e joetati to derɗiraɓe ɗo wonno kubaruji dammuɗi be ɗemgal fulfulde diga sare Afrique Media tokkitini rarugo Siriya Jamin on jarama.